أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل العيد غرة في الأوقات، وممحاة للسيئات، وموجبا للرحمات. نشهد أن لا إله إلا هو الأحد الكريم، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصفي الحبيب، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. En njetti Allah subhanahu wa ta'ala newnande en waɗde ko yamirnoo en, ko farli e dow meɗen, tawi ko hoorde lewru koorka ndu, sabu ndaartude hono weleede makko. An bɛ Ala tanu, Ala min y'a an dan k'an kɛ silamɛ ye, ka silamɛya nɔgɔya an ye, ka sun nin nɔgɔya an ye. An sera k'a kɛ, n'o y'a ka yamariya ye, an sera ka min kɛ. En njetti Allah e newnande en waɗde ko farlunoo e dow men, woni so hoorde lewru koorka ndu, kono o newnani en kadi ne waɗde ko ɓuri ko farlunoo e dow meɗen, so tawii ko waɗde naafilaaji jamma, so tawii ko janngude Alqur'aana, so tawii ko waɗde hono jokkereeji enɗameeji, ɗum fof en njettiri ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. An bɛ Ala tanu, Ala min ye Ala bato nɔgɔya an ye, ka sun nin nɔgɔya an ye, ani min ka bon ni a bɛɛ ye, ka faridaw la, ani nafilaw, ani Kurana karanw, ani sinji tugu, ani ko ɲuman bɛɛ kɛli la sunkalo nin kɔnɔ, an bɛ o Alaba nin tanu. E he moɗon jiyaaɓe Allah, oɗo ñalawma hannde ko ñalawma mawɗo, ko ñalawma tedduɗo. Kala ɓeen muñunooɓe koori, taw ene laɓɓini, ene cenni koorka mumen, ene ngoonɗi e koorka mumen, hannde de maɓe keɓ njoɓdi ɓurndi teddude e njoɓdi ummoraade e Allah subhanahu wa ta'ala. A ko an balima silamɛw, tanu bɛ Ala ye. An b'a dɔn Ala ye bi don min d'an ma, nin ye donba de ye, don barikama. Don min na mɔgɔ minnu sera ka sun don ka ɲa, k'u ka sun seereya, k'u ka sun kɛ ka ɲa, k'a kɛ a cogoya la, ka ko ɲuman kɛ a kɔnɔna na, olu de bɛ nisɔndiya bi, olu de bɛ nafa sɔrɔ ani baraji sɔrɔ Ala fɛ min ka bon ni fɛn bɛɛ ye. Weleede Allah subhanahu wa ta'ala e aljanna makko, ko kañum de woni njoɓdi kala koornooɗo ene goonɗi e koorka mum, ene laɓɓini hono koorka mum, ene tiiɗi e koorka mum. A ko Ala ka diɲɛ ani Ala ka baraji, o de bɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min sera ka sun don, k'a tiɲɛtigiya a ka sun nin kɔnɔ, k'a sun nin saniya, k'a kɛ ka ɲa, k'a dafa i n'a fɔ Ala y'a yamari cogo min na, o tuma na fɛnba de bɛ bɔ Ala fɛ ka di a tigi ma bi. Ala k'o kɛ an tigi ye. Oɗo ñalawma hannde, sikke alaa ne woodi weltiiɓe no feewi, no feewi, kono kadi ne woodi ɓe ngannduɗaa ene njogii sunaare, ene njogii hono mette. An b'a dɔn bi donba in, mɔgɔ caman bɛ yen minnu nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ, nka o bɛɛ la dɔw yɛrɛ fana bɛ yen minnu dusu man di, wa dimi de b'u kan bi. Weltiiɓe ɓe ko ɓeen woni hoorɓe ene mbaɗi no Allah wiirunoo ni, Allah jaɓani ɓe koorka maɓɓe, jaɓani ɓe hono tiinnaare maɓɓe. A ko minnu nisɔndiyalen don, minnu sɔnna ka sun don, ka sun kɛ ka ɲa, Ala y'u ka sun minɛ, u ka Ala bato minɛ u ye. Suniiɓe ɓe, yo Allah danndu en heen, ko ɓeen ɓe ngannduɗaa Allah ene rutti koorka maɓɓe, jaɓanaani ɓe koorka maɓɓe, sabaabu nde mankude goonɗinde ɓe e laɓɓinde ɓe e ruttaade ɓe e Allah subhanahu wa ta'ala. A ko minnu ma nisɔndiya, c'est-à-dire minnu bɔnɛlen don bi, mɔgɔ minnu de ye ka sun don, ka sɔrɔ Ala ma u ka sun minɛ u ye, Ala ma u ka sun ɲa ka d'u ma, Ala ye u ka sun segin u ma, o ne bɛ olu de ye, Ala y'an kisi ka bɔ o ma. Damal ruttitaade faade e Allah subhanahu wa ta'ala, tuubana mo e kala ko mankunoo e haqqe Allah, ngal damal ko udditingal e ngal yaaji. Allah ene noddi kala gooto, so tuubii tan, Allah hono jaɓana mo. A ko bonda, tuubili bonda, a dayɛlɛlen don waati bɛɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kojugu kɛ walima kojugu fɔ, n'i seginna ka tuubi ka segin Ala ma k'a halasiya, Ala b'i ka tuubi minɛ i ye. Ala k'a minɛ i ye. Allah noon, hannde oɗo ñalawma, omo yamiri Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, omo yamiri en yo en peññin weltaare men e oɗo ñalawma iidi. Omo yamiri yo en mbaɗ comci ɓurɗi yooɗde ɗi njogiɗen, peññinen weleede makko e meɗen, kadi peccondiren e koye meɗen weltaare nde, hay gooto woto won coliiɗo, hay gooto woto won mettiiɗo. A ko bi don in na, nisɔndiya don de don. Ala y'an yamariya k'an ye nisɔndiya an yɛrɛ ye, ka nisɔndiya an ye ɲɔgɔn kɔrɔ, ka ban ka fa an ka fani ɲumanw don, ka saniya, ka se ka sinji tugu ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn fo, ka yafa ɲɔgɔn ma, ka nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ. Lewru koorka ndu, ndu timmi. En njaɓɓiima hono ñalawma e juulde koorka. Ngannden noon gasgol lewru koorka firtaani hoorande Allah gasi, firtaani juulde jamma naafilaaji gasi, firtaani janngude Alqur'aana gasi, firtaani waɗde geɗe moƴƴe gasi. Alaa, neɗɗo yo kontin e waɗde ɗum. A ko sunkalo dafara, sunkalo tɛmɛna. Ala k'an ka bato mina sunkalo nin kɔnɔ. Nka sunkalo tɛmɛna, o kɔrɔ de tɛ ko nafila seli banna, walima kuranɛ karan banna, walima ko ɲuman kɛli banna, sinji tugu banna. A ma ban dɛ. Ko an tun ye min kɛ sunkalo kɔnɔ k'a fɔ sunkalo ɲɛ, an ye tɛmɛ n'a ye, an ye continuer n'a ye, an kana dabila fewu fewu, an ye taa n'a ye. Ngonen rewooɓe Allah e denndaangal hitaande nde, woto ngonen rewooɓe Allah e nder lewru koorka tan. An ye kɛ Ala batola ye san mumɛ bɛɛ kɔnɔ, an ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ, an kana kɛ Ala batola ye sunkalo dɔrɔn kɔnɔna na. Gooto fof no yii Allah rokkiri mo e lewru koorka he jikkuuji moƴƴi, sifa moƴƴo, sifa joorɗo, yo tiinno o heddoro hono noon, o waya hono noon, o toppitoo jamal, o toppitoo diine makko, o toppitoo jikkuuji teddungal ɗi Allah rokki mo e nder lewru koorka ɗi. Mɔgɔ o mɔgɔ, Ala ye min d'i ma sunkalo la, Ala bato ɲuman la, jogo ɲumanya la, baarakɛ ko ɲuman la, sinji tuguya la, fɛn ɲuman kɛli la, Ala bato la, Ala kanu la, Ala bonya la, ani jogo ɲuman tigiya, i ye tɛmɛ n'o ye, i kana o to yen fewu fewu fewu, i y'o minɛ ka ɲa, i ye balo n'o ye. Eyi, kadi toppitoɗen waɗde sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo o yamiri en. O wi, kala koorɗo lewru koorka ndu, haa ndu timmi, o juuli iidi, o rewni heen balɗe jeegom e lewru Shawwala ndu, o wayi kono koorɗo denndaangal hono aduna o fof no fotirnoo. Ɗum noon waɗi, o ne kadi sunna mbaɗten heen haqqille no feewi. A ko an ye sunkalo sun, Ala ka baraji d'an ma. Sunkalo sunna ka dafa, min bɛ tugu o kɔ, o de ye kalo min jɔra yen, o tile 6, n'o ye Shawwal seli kalo ye, o tile 6 sunni. Ala ko, ko ni mɔgɔ min y'o sun don ka dafa, tile 6 in dafa, a bɛ komi i ye duniya bɛɛ de sun don. Ala ka nɔgɔya ye. Eɗen mbasiyoo banndiraaɓe men rewɓe, yo ɓe tiinno, yo ɓe ɗofto worɓe maɓɓe, so tawii njamirii ɓe huunde moƴƴere. Eɓe ngoni ɗoftiiɓe worɓe maɓɓe, sabu moƴƴere e ɓural e dañal fof ko heen heɓotoo aduna e laakara. An b'an yɛrɛkun wasiya, k'an balimamusow wasiya, an balakaw, musokɔrɔbaw, denmisɛnninw minnu bɛ furu la, a ye furu labato, a y'aw cɛw labato. N'aw cɛw y'a yamaruya fɛn min na, ko ɲuman la, a y'a kɛ. N'a y'a fatani ka bɔ kojugu min na, a y'a dabila. A b'a dɔn ko a ka duniya hɛrɛ ani lahara hɛrɛ, a bɛɛ bɛ sɔrɔ o de kan. Ala b'o nɔgɔya kɛ. Eɗen mbasiyoo kadi hono worɓe ɓe, yo ɓe tiinno, yo ɓe teddin rewɓe maɓɓe, yo ɓe mballu rewɓe maɓɓe, yo ɓe teddin hono rewɓe maɓɓe, yo ɓe njiɗno hono rewɓe maɓɓe. An bɛ wasiya an balimakɛw fana la, minnu furucɛw ani denbayatigiw, u y'u musow kanu, u y'u musow bonya, u ye hɛrɛ bɛɛ kɛ u musow ye, u y'u dɛmɛ, u ye hinɛ u la, u y'u minɛ ka ɲa, k'u bonya. I b'a dɔn an ka hɛrɛ bɛɛ bɛ sɔrɔ nin de kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun." O wi, o woondirii joom, mi woondirii joom ma, yimɓe ɓe de, yo ɓe nganndu ko ɓe naamnditteeɓe kala ko ɓe ngollunoo gaa ga aduna ga, foti ko ko moƴƴi walla ko ko boni. A ko Allah subhanahu wa ta'ala ye Qur'an aya min kalan sisan, ko Ala ko k'a kɔrɔ ye min ye, ko Ala ko ko i b'a fɔ mɔgɔw ye k'u ye ko ɲuman kɛ, u ye baara ɲuman kɛ, u ni Ala cɛ, u ni u yɛrɛ cɛ. Sabula U bɛna ɲininka u ka kɛwalew la. Sini a ka ɲi, u bɛ ɲininka o la, a bɛ fɔ. Min man ɲi, u bɛ ɲininka la, o fana bɛ fɔ. Ala y'an kɛ ko ɲuman kɛ. Worɓe ɓe, kamɓe njibini rewɓe ɓe. Rewɓe ɓe, ko kamɓe njibini worɓe ɓe. Gooto fof yo tottu goɗɗo o teddungal ngal foti tottude ɗum. An b'a dɔn cɛw, olu de bɛ musow bange. Musow, olu de bɛ cɛw bange. N'a bɛ ten, o tuma na bɛɛ ka kan ka bonya min, i ka kan ka dɔ nin bonya cogo min na, i y'a ka bonya d'a ma k'a dafa. O tuma na Ala k'an bɛɛ bonya. Jinnaaɓe noon, yo ɓe nganndu ko kamɓe njogii responsabilité, kono ɓesnguuji maɓɓe, baabiraaɓe ɓe e neeniraaɓe, kamɓe ngoni jogii responsabilité, kamɓe ngoni naamnitoyteeɓe ñande ñalawma darnga, alhaali ɓesnguuji maɓɓe, wadde yo ɓe mbaɗtu haqqille e ɓesnguuji ɗi. Bangebaaw, cɛw ani musow, bangebagaw, a b'a dɔn ko denbaya, o kalifalen don aw ma. Aw de y'u masaw ye. A yamaruya bɛ aw de bolo. U kan ka ɲa cogo min na, o bɛ aw de bolo. U kan ka kɔlɔsi cogo min na, o bɛ aw de bolo. A y'aw jija k'u kɛ ka ɲa, k'u labɔ ka ɲa, k'u mara ka ɲa. O tuma sabula sini, a bɛɛ bɛna ɲininka aw ka denbayaw ka kunko la, a y'a kɛ cogo min na, o bɛna aw ɲininka o la. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi, kala gooto e mooɗon ko gayninaaɗo ko woni les muuɗum ko, kala gooto e mooɗon ko naamnditoyteeɗo ko reslanoo ko, ko ayninanoo ko. Ala kira sallallahu alaihi wasallam ko, aw fɛn o fɛn, a bɛna fɛn ɲininka, fɛn min kalifala aw ma, n'o ye gɛnnikɛ ye fɛn ye, o kɔrɔ de i ka denbaya, i ka baarakɛyɔrɔ, i ka ɲɛmɔgɔya, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o kalifalen bɛ i ma, o tuma na k'i y'o kɛ ka ɲa, sabula sini o bɛ t'i ɲininka o koɲa la, i y'a minɛ ka ɲa, i y'a kɛ ka ɲa, i n'a fɔ a fɔra i ye cogo min na, a kalifalen i ma cogo min na, i y'a kɛ ka ɲa, walima i m'a kɛ, o bɛ t'i ɲininka sini, o fana bɛ fɔ ka ɲa. Almaami ko gayninaaɗo ɓaawɓaawɓe makko, ko naamnitteeɗo ngaynanteeri makko ndi. A ko limaamu, ale fana ye gɛnnikɛla de ye. U bɛna ɲininka sini, a ko mɔgɔw, u ka cogoya la, walima u ɲana wa, u ma ɲa wa, u bɛna ɲininka o la sini. Gorko ko gayninaaɗo e joom suudu makko, ko naamnitteeɗo toppitagol makko joom suudu makko. A ko furucɛ, u bɛna ɲininka sini, i ka musow ka kunko la, a ka ko bɛɛ la, u bɛna ɲininka a la, i k'a kɛ ka ɲa, i k'u lamɔ ka ɲa, i y'u la sira ɲuman kan, walima a ma kɛ ten, u bɛna ɲininka sini, a bɛɛ bɛ fɔ fana. Debbo ne ko gayninaaɗo e toppitaade suudu joom galle makko, ko naamnitteeɗo ngaynanteeri suudu joom galle makko e galle joom galle makko. Muso fana, furumuso, e fana, u bɛna ɲininka sini, u y'i kalifa i furucɛ, u ka so la, a n'a ka denbaya la, a n'a ka ko bɛɛ, u y'i kalifa a la. O tuma na, u bɛna ɲininka sini, i y'o minɛ ka ɲa o, i y'o kɛ ka ɲa o, u bɛna ɲininka a la sini fana. Kala neɗɗo ɗo ko responsabilité e ɗo wonɗo ko ayninaa ko yo toppito ɗum, ko naamnitoyteeɗo ɗum janngo. Yo Allah reen en, walla en. A ko mɔgɔ o mɔgɔ, i bɛ yɔrɔ min na, i ye dutigi le, i ye dugutigi le, i ye jamatigi le, i ye baara ɲɛmɔgɔ le, i ye mɔgɔ ɲɛmɔgɔ le, a kalifalen bɛ min na cogo min na, i y'a kɛ ka ɲa. Sini, u bɛna i ɲininka k'i fɛsɛfɛsɛ, yala i y'a kɛ ka ɲa walima i m'a kɛ ka ɲa. Ala k'an kɛ ko ɲuman kɛli ye. Famille noon no wooruno, kanko naamnditoyte nehde sukaaɓe makko. Yo needi hono moƴƴiri, yo famille anndu ko kañum woni tuufeere arwaniire e nehde hono ɓesngu mum. A ko ɲɛmɔgɔ, n'o ye denbaya tigi ye, o bɛna taa ale ɲininka sini denbaya ka ko la, a kalifalen don a ma, k'a y'u mara ka ɲa, ka jogo ɲuman d'u la, k'u balo halala la, ka ko ɲuman k'u ye, k'u bila jogo ɲuman na, k'u kalan, ka fɛn bɛɛ k'u ye. O tuma na, u bɛna ɲininka sini, a y'a kɛ ka ɲa wa, ou bien a ma kɛ ka ɲa, a bɛna ɲininka sini. Ala k'an bila sira ɲuman kan. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Kullu mawludin yuladu ala al-fitrati fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Nelaaɗo Allah wi, kala ɓiɗɗo ko jibintee ko e tagoodi naturel hono l'islam. Ko jinnaaɓe makko kay mbattata mo yahuudiyankoo, walla mbatta mo nasraaniyankoo, walla mbattam e musrikiina en rewooɓe janamuuji, yo Allah danndu en e ɗum. A ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam ko den o den, a bɛɛ bɛ wolo silamɛya sira de kan. Den o den, a wolola silamɛw de fɛ walima silamɛtanw de fɛ, a den bɛɛ bɛ wolo silamɛya sira de kan. Den nin sisan, bangebagaw de b'a minɛ k'a lamɔ yahudiya kan, walima silamɛya kan, walima yahudiya kan, walima kerecɛnya kan, walima jɔnsɔnnaw ka sira la. A bangebagaw de b'a bila o la sisan. O tuma na, u bɛna ɲininka o fana la sini. Ɗum waɗi Lislaam waɗɗini needi e famille o, taw ko e dow ngooroondi, goonga, e nuunɗal, e giɗgol, e yurmondirde, e wallondirde, yo famille nehdi sukaaɓe muɗum e dow ɗee ɗoo geɗe. O kosɔn, silamɛya ye yamaruyali kɛ bɛɛ ma, i y'i denw lamɔ silamɛya sira kan, jogo ɲuman sira kan, kanu sira kan, hinɛ sira kan, hinɛ sira kan, ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan. A y'an bɛɛ yamaruya o de la. Ko famille, ko kañum woni école garwaniijo mo ene yaltina ɓiɓɓe worɓe moƴƴuɓe e ɓiɓɓe rewɓe kono moƴƴuɓe. A ko denbaya ɲuman, denbaya ɲuman, o de den ɲuman barikama, denbaya ɲuman barikama, a bɛ bɔ o kɔnɔna de la. C'est-à-dire bangebaa ɲumanw, minnu jogo ɲuman, minnu kɛra silamɛw ye, o tuma na bange den ɲumanw barikamaw, silamɛ ɲumanw, o bɛ bɔ olu de la. Ɗum waɗi jinnaaɓe yo ɓe toppito duwanaade ɓesnguuji maɓɓe e sakkanaade ɓesnguuji maɓɓe, mbele nde Allah moƴƴinta ɓesnguuji ɗi, nde wonnoo ko kamɓe ngoni hayre arwaniire. O de kosɔn, bangebaaw kan ka dugawu kɛ u denw ye, k'u lamɔ jogo ɲuman na, ka saraka k'u ye. I b'a dɔn, sabula olu de ye kabakuru fɔlɔ, n'a fɔra ko kabakuru fɔlɔ min bɛ sigi, olu de y'a kabakuru fɔlɔ min bɛ sinsin, o bangebaaw de y'o ye. Jinnaaɓe eɓe poti anndude moƴƴugol ɓiɓɓe maɓɓe fawaaki e moƴƴugol maɓɓe kamɓe jinnaaɓe ɓe, fawaaki e ganndal maɓɓe keewngal, fawaaki e haqqilantaagal maɓɓe e ƴoyre maɓɓe, fawaaki e jawɗeele maɓɓe keewɗe, bal bon fawaaki hay e semmbe maɓɓe e hattan maɓɓe. A ko bangebaaw, a b'a dɔn k'aw denw, u ka ɲali, o tɛ dulon na aw ka mɔgɔ waritigiya la, walima aw ka lɔnnitigiya la, walima aw ka darajatigiya la, walima aw ka tɔgɔbatigiya la. Denw ka ɲali tɛ dulon na o kan. A bɛ dulon na min kɛ, u bɛ lamɔ ka ɲa silamɛya sira kan. Yo jinnaaɗo anndu ko kanko waɗɗii o toppitoo sukaaɓe needi maɓɓe to bannge cellal maɓɓe, to ñaamdu mum, to yardu mum, to koltu mum, to ngonka mum, tawi ñaamde nde ko sellude haa e ko nanndi heen. Yo anndu ko kanko waɗɗii mbele ɓiɗɗo o wona celluɗo, wona tiiɗɗo, waawa huccondirde e aduna o. A ko bangebaa cɛman, i b'a dɔn ko denbaya bɛɛ ka kunko, a ka musakaw lalen bɛ ele de kan. U bɛ se ka balo cogo min na ka ɲa, ka dumuni kɛ ka ɲa, ka min kɛ ka ɲa, ka kɛnɛya, n'u banana k'u furakɛ ka kɛnɛya, u ye se ka yɔrɔ sɔrɔ, u bɛ don yɔrɔ min na ka bɔ, ka la ka sinɔ, ka bɔ, ka taa kalan kɛ walima ka taa baara yɔrɔ la, a bɛɛ dulonnen bɛ ele facɛ de la. O tuma na, Ala k'o nɔgɔya an fana ye. Yo jinnaaɓe nganndu ko kamɓe mbaɗɗii ɓe nehdi ɓiɓɓe ɓe, ko haqqillaaji mumen woni ɓe toppitoo ɓiɓɓe ɓe. Kala ko ene usta haqqillaaji maɓɓe, walla ko ene bonna haqqillaaji maɓɓe, gila e cowagol haa e jibingol, ɓe kaɗana ɗum ɓiɗɗo o. Kala ko ene ɓeyda haqqille ɓiɗɗo o, semmbina ɗum, waawa miijaade, waawa reglude problèmeuji muɗum, o neha heen ɗum ɓiɗɗo o. Ɗum ko kanko jinnaaɗo waɗɗii. A ko e bangebaa, a kalifalen don i kan k'i janto denw la. U bɛ se ka hakili ɲuman sɔrɔ cogo min na, u bɛ se ka baara kɛ cogo min na, u bɛ se ka dɔnni sɔrɔ cogo min na, u bɛ se ka bonya, ka lamɔ cogo ɲumanya la cogo min na, ka se ka kɛnɛya sɔrɔ duniya la, ka fanga sɔrɔ, ka bonya, ka se ka baara sɔrɔ, ka duniya nafa sɔrɔ, ka lahara nafa sɔrɔ. A bɛɛ bɛ ile bangebaa facɛ de kan. Ala k'o nɔgɔya. Yo ɓe nganndu ko kamɓe waɗɗii nehde sukaaɓe ɓe needi jikkuuji moƴƴi, woni ɓe nganndina sukaaɓe ɓe ko holno nguurdirta nguurndam ɓurɗam moƴƴude, ɗam ene yaada e renndo maɓɓe, ɗam ene yaada e anndude ɓe holko woodani ɓe e holko fawii e dow maɓɓe. A b'a dɔn aw bangebaaw, facɛw, a waajibiyalen bɛ aw kan, a bɛ denw lamɔ ka ɲa, k'u lamɔ, k'u karan, u bɛ se ka lɔnni ɲuman sɔrɔ, ka barika sɔrɔ, u bɛ se ka nafa sɔrɔ duniya la, baara la, nafa sɔrɔ, i n'a fɔ n'u ka waati sera, ani u jɛɲɔgɔnw bɛ cogo min na, u bɛ se ka nafa sɔrɔ, i n'a fɔ olu fana bɛ nafa sɔrɔ cogo min na, olu fana bɛ se ka nafa sɔrɔ ten. O bɛɛ dulonnen bɛ facɛ de. E ko e jinnaaɓe waɗɗii e nehde ɓiɓɓe ɓe e needi renndo, waawde ɓe wondude e renndo maɓɓe, holno ɓe ngollondirirta e giƴiraaɓe maɓɓe, gollondirgol taw ko cellungol, tawi ɓe naatataa e geɗe goɗɗe ɗe toɗɗaaki ɓe. Yo ɓe neh ɗum ɓiɓɓe ɓe e dow ɗum. Bangebaaw, a bɛ denw lamɔ, k'u sɔn hakili la, k'u lamɔ, k'u mara ka ɲa, ka jogo ɲuman d'u la. Jango u n'u teriw, u n'u jɛɲɔgɔnw, u bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na, bɛn kan, ani ɲɔgɔn faamu kan, ani hɛrɛ la. Donc, o bɛɛ dulonnen bɛ facɛ de la. Facɛ de kan ka nin jogo nin bɛɛ k'a yira den la, k'a lamɔ a la, k'a hakili ka don a kɔrɔ. Yo ɓe nganndu kamɓe jinnaaɓe ɓe, kamɓe waɗɗii nehde ɓiɓɓe ɓe needi kono Lislaam, needi diineyankoore. Woni ɓe peewna sukaaɓe ɓe gooto kala gooto, ɓe nganndina ɓe holko woni aqiida maɓɓe, fiɓnde maɓɓe. Ɓe nganndina ɓe ko holno ɓe ndewirirta Allah, haa Allah jaɓana ɓe. Ɓe nganndina ɓe holno ɓe ɓattortoo Allah subhanahu wa ta'ala, tawi fof ene wondi e deftere Allah, ene yaadi e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. A ko bangebaaw, o kan ka denw lamɔ silamɛya sira kan, ka silamɛya jogo d'u la, k'u kalan silamɛya la, k'u kalan duniya baara nafa la. U bɛ se ka kɛ ni Ala bato cogo min na, u bɛ se ka kɛ ni mɔgɔw ye cogo min na, o tuma u bɛ se ka nafa sɔrɔ duniya la, ka nafa sɔrɔ lahara cogo min na, o bɛɛ dulonnen bɛ faw ani baw kan. A bɛɛ de kan ka lɔ ka jɛ k'o kɛ ka ɲa. Hali bi, Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an denw ɲa, Ala k'an fana ɲa, Ala ka silamɛdenw bɛɛ ɲa, Ala ka hɛrɛ k'an ye duniya ni lahara. Ala ka dugawu. Ɓe nganndina sukaaɓe ɓe ko Allah yamiri yo sukaaɓe ɓe mbaɗ. Ɓe nganndina sukaaɓe ɓe woɗɗitaade ko Allah haɗi, wi yo woɗɗe. U bɛ denw dɛmɛ, k'u ladɔnniya, k'u ladɔnniya Ala ko k'u ye min kɛ, Ala y'u yamariya k'u ye min kɛ, k'u ladɔnniya o la, u b'o dɔn, u b'o baara kɛ. Ni Ala y'u bali fɛn min na, k'u ye min to yen, u kana kɛ, u k'u ladɔnniya o fana la, u k'u yira la, u b'o fana dɔn, u bɛ o fana dabila, u bɛ mabɔ ka bɔ o fana la. Yo Allah jaɓan en denndaangal korkaaji men e denndaangal dewe men Allah, o yaafo en denndaangal bakkatuuji men e pewgitte men. A ko Ala k'an ka sun minɛ an ye, Ala k'an ka Alabato bɛɛ minɛ an ye, Ala ka yafa an ka filiw n'an ka junubuw bɛɛ lajɛlen ma, Ala k'an ka bato minɛ, Ala ka hɛrɛ k'an ye duniya ni lahara. Ñaagi Allah yo Allah yurmo, yaafo maayɓe men e denndaangal maayɓe juulɓe, o yoɓa jinnaaɓe men e seerenɓe meɗen fof moƴƴere. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ an ka taabaaw la, ani silamɛ su bɛɛ, Ala ka hinɛ ka yafa u bɛɛ ma. Ala ka an bangebaaw n'an ka karamɔgɔw, Ala k'u sara hɛrɛ la, Ala k'u sara hɛrɛ la, Ala k'u sara hɛrɛ la. En tawaama hikka, en koori haa lewru ndu timmi, eɗen celli, eɗen kisi. Yo Allah rokku en taweede ni no wuuri, tawa eɗen ɓeydi, en ustaaki. A ko Ala ye ɲinan min d'an ma, an b'a ɲini ko Ala fɛ ka an sera ka a sun don kɛnɛya la, sijan ni kɛnɛya la, ani ɲumanya la, ni hɛrɛ baden na. Ala ka san wɛrɛ walima san caman ni ɲɔgɔn don an si kɔnɔ, ni sijan ni kɛnɛya ye, ni musaka dafali ye, ni bato minɛni ye, ni juruko yafali ye, ni an bɛnnen bɛ Ala ka sira kan, Ala kira ka sunna kan, sallallahu alaihi wasallam. So en timmini, gonɗen ko e timminde, so en timmini, gooto fof so ene hoota nokku mum, so o waawi rewde laawol gonngol ngol wonaa ngol o ardunoo ngol, ko ɗum de ɓuri moƴƴude, sabu ko ɓeydoto heewde baraaji, maleykaaji Allah e mbeddaaji he fof, kala rond-point, maleykaaji Allah nan ɗoon, kadi ceettanoo ko momminiino oo ɗoo ko ñalawma. A ko ni Ala, an bɛ ka kuma dafa, an bɛna dafa ten de. N'an y'a dafa sisan, n'an ye dugawu kɛ, n'an bɛɛ bɛ wuli ka segin du kɔnɔ, a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ, n'i ma dɛsɛ, i nana sira min ye, i bɛ segin ni sira wɛrɛ ye min tɛ o ye. I nana ni sira min ye, i ye segin ni sira wɛrɛ ye min tɛ o ye. Ko min b'a la, mɛlɛkɛw bɛ rond-point bɛɛ la. u jɔlen bɛ, u b'aw filɛ la, u bɛ seereya aw ka bi seli na, aw bɛ a seerela sira la, a sera ka na sira seli kɛ, a segintɔ fana, mɛlɛkɛ fana bɛ seereya. Ala b'o baraji sɛbɛn, baraji caman de b'a la, Ala k'a d'an ma. Almameeɓe men nan ɗo haa heewi, moƴƴuɓe men nan ɗo haa heewi, ko won ɗo ko fof ko moƴƴuɓe. Kamɓe fof en calminiiɓe, en njuurimaama, en ñaagimaama ɗum woni du'aaw, en mbii ɓe juul ko wuuri. A ko an ka limamu sigilen bɛ yan, caman bɛ misiri kɔnɔ. An ka cɛkɔrɔba ɲumanw caman bɛ yen, karamɔgɔ caman bɛ yen. Bal ko bɛɛ ye mɔgɔ ɲuman de ye. Fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛɛ ye mɔgɔ ɲuman de ye. Hali minnu taara, a bɛɛ ye mɔgɔ ɲuman de ye. An b'a fɔ a ma, an b'aw fo k'aw ziyara, k'a fɔ Ala ka san wɛrɛ yira an na, Ala k'an ka bato minɛ, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen dunya la. Neeniraaɓe men ɓe nan dow, eɗen ciftori ɓe, eɗen tawni ɓe, en calmini ɓe, en njuurimaama ɓe, en mbii ɓe yo mbattu min mo woni toon, eɗen ɓeydi e mustaade. A ko an balakaw, an tɛ ɲinɛ aw kɔ, aw de bɛ ɲɛfɛ, aw de bɛ ko bɛɛ ɲɛfɛ, ko bɛɛ ɲɛnabɔ. A ko an tɛ ɲinɛ aw kɔ, aw bɛ sanfɛ, aw bɛ duguma, aw bɛ yɔrɔ bɛɛ. An b'a fɔ aw ye ko Ala k'aw sara hɛrɛ la, Ala ka barika don an n'aw ka denbaya la, Ala ka san wɛrɛ yira an na, Ala k'aw jiidi hɛrɛ la. A bɛ fɛn o fɛn kɛ, Ala k'a sigi k'a di aw n'aw ka denbaya ma. Eɗen ngondi gooto kadi e seerenɓe men moƴƴuɓe men, ene immi Fuuta, Senegaal, ene ari ɗo. Omon ɗo, eɗen ngondi e makko, enen fof eɗen nganndi jinnaaɓe makko. O wiyetee ko Ceerno Alfa, mo Ceerno Ahmada Tijjaani, mo Ceerno Alhaji Mouhamadou Moussa Ly to Daara Halayɓe. So en timminii ɗo, docteur mo janngana en Fatiha, wona an timmoode men, enen kam koorka men fof moƴƴi, inchallahu taala. A ko an n'an ka karamɔgɔcɛ ba sigilen bɛ yan, n'o y'an ka karamɔgɔcɛ ba den, o bɔra Fuuta ka na, a sigilen bɛ yan, Ceerno Alfa. Maa ɲuman de don, maa ɲumanw den don, karamɔgɔ mɔgɔbaw den de don, mɔgɔba don fana. O tuma na, an bɛna, n'an tilala, an bɛ dugawu d'a ma, a bɛ Fatiha kalan an ye, an ka seliw ɲana, an ka sunw ɲana, an ka alabatow ɲana, an ka san ɲana, an ka duniya ɲana, an ka lahara ɲana, an n'an ka denbaya, Ala k'o kɛ. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وسائر الطاعات والأعمال الصالحات. آمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وأذكارنا وزياراتنا. آمين. واستجب دعواتنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم اغفر للخطائين فعساك أن تغفر لنا معهم. آمين. اللهم إننا مذنبون فاغفر لنا ذنوبنا كلها فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. آمين. اللهم خالقنا في معاشرة الناس بأحسن الأخلاق. آمين. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات والأرزاق والفتوحات والعطايا والمنح. آمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج جميع المسلمين. آمين. اللهم انظر إلينا بعين الرحمة والمحبة واللطف واليسار والحفظ والأمان. آمين. والثبات والتمكن والعناية الربانية. آمين. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. آمين. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. آمين. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. آمين. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد. آمين. واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. آمين. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. آمين. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين. آمين. وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. الله أكبر كبيرا. آمين. الله أكبر كبيرا. آمين. والحمد لله كثيرا. آمين. وسبحان الله بكرة وأصيلا. آمين. الله أكبر كبيرا. آمين. والحمد لله كثيرا. آمين. وسبحان الله بكرة وأصيلا. آمين. الله أكبر كبيرا. آمين. والحمد لله كثيرا. آمين. وسبحان الله بكرة وأصيلا. آمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا، وعجبنا كما وعدتنا، يا ذا الجلال كما كنت الميعاد. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بجاه إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بالخير. السلام عليكم ورحمة الله.